Neene, jaaraama, neene. Na laato. Jam tun. Eyi, la ɗaɓɓutude ɗo jiwan juutuɗo ni, ɓaleejo ni. Jiwo? Jiwo njano? Min mi yaali mo. A yaali mo, neene? Ya. On mi anndaa kon to mi yeehi. Ya, yeeso seeɗa jaari. Madame Diallo, me voilà. Kono wayi e jam? On noddaali ko ay 12 heures. On noddaali lan non? Mi noddima téléphone ma haa mi ronki. O branché. Voilà. On yettii. Si vous êtes un petit peu très fort, mais mi noddima haa mi ronki, a yanan to après artude. Kono non, on muñña, monsieur Diallo. Ça va? Ça va, itte. Non, non, c'est bon, c'est bon, mi wallahi ko moƴƴa. Awa, may jooɗo. Fala yo goto ka suudu, e mi looto. Ok, jooni jooɗeede a nguldana on kenda giƴe ƴa neeɓa. Ko looto ta ko njawulɗa. Ay, ko bifi ɗin ni. O, ti ko ero, yeeso jippaade to mi haalantama. A faami? Mo wattaade lakkere ɗo ka lakkere woni seeɗa. Min na, mi lotto njawulɗa. Non, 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 moƴƴa. Ina bo mi yamona nder gata. Ni, jooni jooɗeeɗo mi yaha mi naada ndiyam nan. Ni, ni pompe kin no boni. Jooni, pompe kin no boni woni ni 2 semaines. Wattaaka. Jooni yo mi yawɗa ka tanti Sira. Joga ɗon ndiyam mi adda. Oh, non, habbo ɗon. Madame Diallo, c'est bon. Yaa ko tanti Sira tout. Acce tun mi yaha be mi yammi. Non, non, non. Et puis kan, ya no woodi no bidon na suudu. Ita ñango. Si pompe no boni, na jonno ma pay kun ɗo gay kun. Ou bien, atti min wanno. Aya son. Awa, rek ñen seeɗa, wayan wayrindiri lan wulɗa. Min kadi, min kadi ko mi faala, abbo tun. O ler la wulɗa ma moƴƴa na natin la ko ɗo seeɗa. Jooni pijen ɗo, ɓay ko enen tun woni ka mi seeɗa. Non. Pijen ɗo seeɗa. Si ñalo no nudi sama kala. Ay, no nangalan koy. En may pijen. Ko seeɗa mi jooɗo ko salon ko suudu faala yaade. Woni min ko ɗo ɓuran lan, min lan ufi e chambre gila iwɗon ɗo lan ufi ga to. Oh, oui, non, non, non. Non, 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 s'il te plaît, ko toon. Yaw na be fiya lene la. Non, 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 mi yaw wala ko waɗi kon fof. Mi, nene porte nanta mi, mi nata ko am. T'as quoi? Mi faala rien, fiki mi. Jamais. Ah, attends. E si mali quoi, werna, ati kara pongira la mi. Ko ɗum non mi werni. Comme je suis, comme esclave, yo. Astagfirullah. J'aime pas ça, hein. Jooni aɗa jo. Wannan kala mi. Monsieur Diallo. Hey, mi yiɗa ɗum, mi yiɗa ɗum de. Iya. Ko ɗum waɗi? Mi yiɗa ko monoto ɗon. Non, non. Mi yalti quoi. Mi waɗi ko fof, mi arti, mi naati ke galle am. Yo min ko fof quoi. Goonga mo, min mi yiɗa ko Mi yiɗa ko mi bantoto ma jooni. Min ni ma aɗa wone ka suudu. Nan attondine ma. Jooni a rewi e. Non, non, non. Ije lobbe mi sitono. Monsieur Diallo, Monsieur Diallo yi. Mai ga salon yau. Mon frère, ça va? Ça va? Oui. Comment vas-tu là-bas? Tu vas bien? Ko woni kadi? Bien dormi? Aɗa anndi jooɗo jam moƴƴere? Mi waɗi 10 ans Europe. Mais hannde mi yaasi wuro ɗo. Mais j'ai du couple. Joli couple. Alors. Ben, c'est bon, c'est bien. Aïe. C'est ça. Jooɗo. Naa ko sikku ɗum ko musuujo noddi mi kon. Naa ko musuujo no fiyol mi, naa ko sikku ɗon ko. Musuujo no fiyol. Non, Sophie. Comment ça? Andi ko ɗo. Jooɗo, mon frère, s'il te plaît. Non, min goto bonanaki, wona film, on dana goto. Mon frère, ayo ɗo. A wullu. Non, faut pas pleurer. Non, faut pas. Ta wullu, ta wullu. Mon frère, mon frère. Mo ta wullu, s'il te plaît. Mi ɗayigol gorko, ndin mo dano wulta quoi. Hey, ɗum ɗo ko fusni. Wona an. Wona an, fara ma sifana go seeɗa. Hey, mon frère. Mon frère. Ko fara ma rango. Wona an. Wona an piw. Ko o ɗo, ko ɓiɗɗo yaya tigi, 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 tigi. O ƴettiran feetuɗo, parce que mi annda ga. A faami? Ɓay o anndi ko Europe mi anndi min. Astagfirullah. A faami, o sikki, bon, ko arnaka e lan ko. Astagfirullah. Mo manipulé ɗa. Mais la hoɗino mo. Hari mi sikkano meɓe ɓengu. Sonnaajo mo mi yiɗi, mo mi teddini. Parce que ko o. Parce que hari mi exemple ni fof hoore makko. Ɗin woni etta tonki ma ɗin. Yaha. Mi wattama pus. Pus mi wattama. Min waɗi Europe. Mi yi toon fiiji bus, mi jetti piiji bus. O innugol, si entre gorko e debbo e suudu, ko plaisir. Ko plaisir partagé. A faami ka? Ko tawullo e pus, yamɓe nde la. E tonki ma ɗi yaha. Ah non. Si mi dampi ma, sikka a jara ko pullo. Wota yawola nani. Wota, tima, tima to yawola nani. Yaw. Yaw ɓe muñanike ma, yaw. Yaw. Hatta sen fotti gol lawol, a wala yuragol na e fus. Yaw, s'il te plaît. Yaw. Wona an, ɓe ngo yaw ilan quoi. Yaw, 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 na e, s'il te plaît. Yaw. Femme. Yaw. Imo en. Mi piyatama, aɗa wan kadi, surtout, ko tum yewtama ko, mi yewtama kon. A yiɗuma. Miɗo wulla fima. Miɗo ana fima. Mi jombima dewgal sunna e farilla. Mi takki ɗon hoolaare. Kono, wona on sonnaajo an o. Sonnaajo an o, mi heɓali mo taw. Accirami hakke nan. Non, hay fus. Na hay fus non. Ah, voilà, attends. No biro ma wartama ɗum ɗo. A feƴƴi hakkunde ɓe goɗɗo anndata. A faami? Ɗum wonata ko biro ma, sa heɓi faalaɗo ma jombude. Ma wiya o mettuɗo jomba ma. Na hay fus. Min kay no gasa mi heɓa ɓe faala na yiɗo la. Mais an ko mi yiɗuma. An ay ɗa. Non, non. Merci. Janngo à partir de 10 heures, tabara mo ɓitti ke claquement on a yalti. A faami? Hannde ko Maria Dormo wala. Yalla. Laisse-moi, ma femme. Imbécile. Monsieur Diallo. Monsieur Diallo. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ey, ko mi waɗi ti? Ey, miɗo jiiɓi, miɗo yari. Allah. Allah. A tagi kambo, a tagi leydi, a tagi bano Adama. A tagi yiite e ndiyam, a tagi kulle. Boni ko moƴƴi a tagi, alaa ko ronkuɗaa waawude. Allah, mi torke ma, Allah, mi fattike ma, Joomiraawo. Ɓayru ko an waawi, ko an waawi ittude, ko an waawi waɗde. Allah, ko njiwno waɗde ɗi piiji ko woni waɗde. Wonaa e hoore am o tippi, naa e sago am o tippi. Allah, mi torike ma, Allah, mi fattike ma Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah fewnanan Kunjum, yo Allah sansanan nde ɓernde Kunjum am. Yo Allah sansanan nde ɓernde Kunjum am. Mi torike ma, Allah, mi fattike ma Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah yiltu nde ɓernde Kunjum am, artira mo e laawol moƴƴungol. Ɓayru ko alaa ko ronkuɗaa waawde, alaa ka ronkaali waawde kadi. Yo Allah jaɓanan, yo Allah jaɓanan toraare nde, jaɓana kala julɗo mo. Yo Allah wurtu Kunjum am, wurta kala ɓiɗɗo bonɗo. Torike ma, Allah, mi fattike ma. Allahumma amiina ya Allah. Fus mbuuɗi, fus mi yahata ko e école ton. Ɓana ɓe nangan ton mi hersa, lan préféré ara e ƴettugol plateau a yalta yeeya. Min ɗo yahugol ngol ko école, ɗum ɗo mi alaa yaade ton. Ɓana fige. Raabi, feŋu gurum ma ka kun huuɓi ɗo, mi torike ma, mi jeeji wa neene am. Ɓori accu, accu jannga. Ko fii ɗum boy neene, onon tigi ko fii ɗum mi alaa yahugo ko école ton. Kono a to a honna rondota ko plateau wal ñama ko yeeya, ɗum ko fenaande non. Ɗum ɗon waɗata, min ko min yanganto ma haa heɓa fe. Belli an kan, an kan. An kan mi annda, nde seedata e miijo mi. Nene. Ñootike. Awa hino on ɗo. Teddungal e ma. E tiima mo naɓɓanno lan o. Wona on sonnaajo an o. Wona on mi faala. Wona on ko janfanteejo. Aadenjo mo alaa confiance. Mi tawdii mo e gorko ka suudu an. Ko mi voyage ɗo, mi arti. Mi ari, mi tawdii mo e gorko ko nder suudu an. Haa ka nder danki an. Fus mi waɗaali gorko on. Fus mi waɗaali mo. Min o mo o cliquer claque makko on, o yalta. O yalta quoi. Parce que hari mi gañi mo nan ko, haa min gooto no waɗa, min wona kanko ko no waɗi. A mooɓude yalta. A mooɓude yalta, ɓuri o yaltude ɗon. Mooɓo awa an yalta kan. Ko tiima mi tawdi e gorko ko nder suudu. Tiima hombo? Tiima ɓeyngu an. A tiifi Allah. Goɗɗo kan sa añii mo tun a yi'ay gite makko no luuɓi. Jida aduna dawi. Ko wiinoɗaa ɗon, tu es découragé, tu es découragé. Découragé no jiwum kun a yiɗaali mo. Ko ɗum sina fende e hoore makko. Billi wattu yila dey. Alaa ko alaa hakke. No feewi. Awa ino on ɗo. Yakka seede mo. Tiima alaa ka suudu an ilande ma hannde. Ha, ilande ma hannde wonaa ɓeyngu an. Ko fiyol ɗum, o janfike lan aadi amen ɗi. Mi faalaaka on debbo no feewi. Debbo addo gorko haa ka nder suudu an. Ha? Ko nde janfa non. Dikka monduno ay ɗen. Hakkunde ñalla. Parce que haa hannde Aylen janfaaki lan hakkunde amen menen ɗiɗo. Aylen. Ko hannde hewtan ma dubula ɓiɗɗo. Ko hannde hewtan ma doodi. Ko noddanɗaa lan ɗo téléphone, kawtere no sanɗi ma noddal ɗo ko internet. Hakka ɗon ko hannde wawata lan tiwtande wondema Aylen no ɓuri ka ko honno kanko anndi. An a hersata. Awa haa o biiga ɗon, a yokka yiite ma. Haa o dirta ɗon. Wowlan tawdi mo e piiliijo ko danki. An a hersata hakkunde mi Allah. Dubula ɓiɗɗo. Allah yo dirtu ɗon ma o sotta. An a hersata. Nani wo Aylen ka ko honno kanko anndi ton. Dubula aden. Awa nene. C'est bon. Na ella. To woni c'est bon. Artoyami. Artoyami. Na ella. Mi haalna on ko mi anndi, sike yeddon lan. Ko annduɗaa honɗum? Eh? Ko annduɗaa honɗum? Laaɓiɗo, sifirmo ɗo. Ɓay mo añi jonku o gite kun no luuɓi. An to tawduɗaa mo e kooliijo na wo sagata. Ka bee kooni. Si na ɗum a tawdataa mo e sagata. Ɗum jin no suusi waɗde ɗum. No dubula on no feena e hoore makko.